أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، ومن بغيره استعان لا يعان. إنه خير ناصر ومعين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على المبعوث رحمة للخلائق أجمعين، سيدنا المصطفى أبي القاسم محمد وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم. اللهم أيدنا بروح القدس، اللهم أرنا الرخاء والسرور. اللهم عز وجل ودالي وما لهم كهن حدث به نعم علا يعذبهم الله ده الله أن لتتابه نعم وهم الحال كم بواهم كواه الحال أن الدرته نعم يسدون هب سكو جلبين عن المسجد الحرام جاء جولر ده هرمان تيرنين ونكا كهيتان ده هديبية ونكا دون دوادي dene la do seni no dum tele hitande jawabire no Bukhari e defta tarikh go janturi ka hitande jawabere be seni ha don tay hebe fala natoyde be totta umra mabbe be totta umra mabbe mo Allah subhanahu wa ta'ala fudi be wada Allah dalla tadkhulunna al-masjid al-harama in sha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina Allah dali on natay ton si Allah on haji kono o dottali ko honde tum ko wadi ko be arno haadon Umar ibn al-Khattab tigi arno landiti be sulho wadama nelaado awiyano men en natay nelaado maaki mi wi makko ende hitande do ko Allah dali ko la tadkhulunna al-masjid al-haram insha Allah amin ko ende do ma wana ende do dum goddo yaade ma dum hedo tum on anatay ko Allah fodi fodar ni di wadai bayno be ari haadon be ya sakkibe hefera ben be inni on natata do nanantake men meden gradima hida yalti danatiri do force ayahay khota ko arata humpita men hida arde halde me yalta men accana ma der sare den fo an e wonde ma ben nato wadon ko faldo ngader balle tati yalton men hettaga nela do wadi de mabbe on sulhu don kay sulhu on kay yalti titon sikke julben fola ne danke tawaydo ko o materialist ko material tum o yata ko ne arde yeso kono tay e der on sulhu don polgu ko nalaado hebi e der din duubi sappo wadano di be hebaali dum hay kahareji hay kahareji tab sabu ko ko en tay kon dum be signuno ko pacte tammi anda ko on dum wirte ka français ko wonde do ko signu gol gere watta hakkunde mabbe e der jiza e der on jizan don kadi si woni juldo gomdinnodo nelaado murti yehi tawti yeferbe nelaado yehi tanta mo artefta wa amma non si kefero silmi ari tawtine la de nalako natuma for force jonnoy julbe be yidun do wobbe de julbe lowbe findeji den deene dun non haray ko witano me wonata sabula say hawri enen mo yi ga artata kambe mo yi tan ari ko yo hoto enen non stay woni ko gato woni urde ande haray en dito to woni aywa e der den hitan on kadi be yaata makkatal mukarrama wana hay goto da bitu hay goto jonnon ko e der den hedan non nelaado de profito be envoyani denda nangal cha heddiido de kisra baisar rom heddi be etiopi woni habasha ben non fof envoyani be lettreji be noddi be faade islam jabo ben jabi be jabale be wari nulaado yo yahuton on wana o morom on non o warno mo misiki o warno imminaado ton on aywa e der henkadi yehi ha hebi groupe yurbe ka heferbe ben e gomdini be yehi to ne laado ruttibe ne la be ni ne laado men jabi ko ruttuda men kon kono be to me wondata e sobube hande kadi men iway ton men hodo ya ka sahara men da ko don be daaki ka sahara don tay rewdo do wo be pm hefero rewdo be jatta ko jogi kon ha on tuma be hefera be ngimini delegation inni ne laado jettu ben do watta e mum be yarle kebe be hebi groupe woniri non ha heferaɓe go kadi e jaggeto e julɓe go wariɓe ɗum ɗon kadi woni tawi ko ma woni wona sanction molanaɗo go ɓe tine jawdi ɗuɗu ndi fewi ɗum ɗon saabu ko ellano ara buhari adora firtugol ahal aywa almuhimmu do ko sulhu on gasata tawi julɓe ɓen ɓeydike dat total ɗuɗuɗo adadu ɗuɗuɗo lutodiri eno wonir nonon aran ka bukhari no fillori non hakken ko tawno yewtere musunde fe yakunde nelaado e umar ibn al-khattab arno o yewtene da do labi tati hadisa no ka bukhari be jabaaki mo o salmini be salmitaaki andi hari allah wadi sabu
o darti darike yeso mabbe joni sina dum be makani mo inna ma ana abdullahi umar fa utiru ko min ko maccu da Allah ko memirte do mi dofto lanni si an kadi memiri ma dofto lan ko ati wallahi ati rasulullahi inna algol do landi to ko fiyon dum magan no wata landola non piji go ko ta abudi ko ayi ajabi to dum do wonto dum sede dofta go don o jabi jonnon den sakkande de be sakki don Allah dale ko non hadata be belettede e hibe sakkade julbe ben yobe yotto e ka suudu Allah wa ma kanu awliya ahu be wonali jeybe julirde ne wana kam be jogi dole ka julirdo ay laysa lil kafirina wilayatan ala al masjid al haram wa hum ala kufrihim la tanaki be wilaya e do julirde ne woni jeyal tanni hibe keferanka kuma be mum in awliyauhu jomirabe julirde de wonali illa al muttaquna siwana be holobe Allah ولكن اكثرهم سكون كبردو دو ديما بكم لا يعلمون باندا حقيقه وما كان لا تنوكي صلاتهم جولد مابن عند البيت كسودو كعبه دون الا مكا ان سوى ناوداد بارانو هاري كودو ني جولد وتصديه اكلاد جونن كو هوندون جولدو جولدو ان تانك جولدو هنا تومبوندرا دنتال جولبه دنتال الاسلام يانكوال goddo wada ko ko moddi be na safi gulahu kellanemo e cerno mama na tasfiq ono on nyembintinay be do arayno be julira ka julir ka sudu ka ba kelugo le wudugo baru be wuda be honka honka julira donc nyembingol heferang no wodi ko wada mari shi'aru ji mon laade sitay hawri on tigadi ko ko keldi ka islam we salatu ala nabi julira ne laado wel toren sabudo ma takbir allahu akbar habbe re mawni ne allah ma dum no wodi do ko wade ma la ilaha illallah la hawla wala quwwata illa billah ko nande dum non fo no wodi ko gollitere arana kellangol on tigi kellugol dum ko garba andira dum ko occident to andira e applaudissez pour lui en andado dum don ko ari tawi en aywa fadhubul azaba mede lette den bay ko dum do wonno julde mo don onon bima kuntum sabu konkolata non takfuruna hido yedo jonnon sabu dum do wode de disalamuji do no wodi adde be falsafa inna andi imam ali ibn abi talib ka suru ka baji bina be na nate dungal ibn adam on darto ina fi yon dungal sana mo jena non dungal wakande ko non ma du wari ke dungal hadi o jibine ka bodo laabude ne laado fe ndo wangoto no hadi sana mo jaraado hadi dewal mabbe ngal jabede itti du itti te dungal sundu ni tale du dal te dungal sundu ha joni te dungal mayro hina heddi do joni fi de misal jule de ko jule re fi kari ari yeri don ber dum ti horma jule re innal ladina ben kafaru yadube yunfiquna hibe depansa amwalahum jole mabbe den fi an hasa gol ne lado li yasuddu fi yasakku an sabilillahi la wal din allah gol allah dali fa sa yunfiquna hibe depansa de summa takunu alaihim hasratan dum wonana be kadi perdi eninse e depansa buy jawdi perdi wana objectif o woni ko hunni ثم يغلبون رفت بفوله والذين بين كفروا يدب الى جهنم كجهنم يحشرون لك بموبيت ليميز الله الخبيث كفي الله سندير كسبي كون هفراب من الطيب اكلاب كون غمدم بن ويجعل الخبيث ود كسبي كون هفراب بعضه يغم على بعض ادو يغ فيركمه او اندرون جميعا دندانغل فيجعله ودل في جهنم كجهنم اولئك بينهم الخاسرون كون حيرب قل ما كان ينادى للذين ندبن كفروا يدب e yantahu si on haditiki e habugol nelaado lorrugol mo e sakkagol diina ko adde kan yughfar lahum yawtantabe ma qad salafa kon ko feddini ma iyantahu si be haditike yughfar lahum yawtantabe ma salafa kon ko be feddini wa iyaudu si be ruttike e habugol nelaado faqad yobe fellitu do hare madot feddi sunnatul awwalina sunnaji arambe woni halku golbe gol yobe yube anda wodina yeddube nulabe gobe halka kambe kadi si be yeddi be rewnata ka ben do rewna don وقاتلوهم حبيب ينلادو حتى لا تكون فتنه ها رشرك لا تتاكو اي هور ليدين ويكون الدين دينك الله تن كله كلامك لله كعلتن هركو دينتو وني كوريته كا هور ليدو فاين تهاوس به حاجتك فان الله الله معناكو الدين الاسلام تو وني كو الله رورته كا ليدو سي بهاجتك فان الله الله بما يعملون كلك بوني هو ود بصير كو رين وان تولوا سي بسلك فعلموا ان الله الله مولاكم kanko woni heftudo fi modon ni'mal mawla allamu yi heftudo fi mohino heda e fi yakuji julbe ben ay onni alladhi yatawalla amral mu'minina mono heda e fi yake gomnim men ka wayadulluhum ala tariqi
يوتيندنا بقى الأول الذي يقول يوصلهم يتنا يقول بالجنة الجنة الآخرة كالآخرة ويشرع لهم التوبة صار إننا بتوب به ويقبلها منهم وجاءنا بهم وعندي دو فوق في كلمة مولا عنك دو بيننا لمولا عنك كده جنون كان لا دو ما كنو تو من كنت مولاه فهذا علي مولاه بإني و علي عنكو فيرتي دون وكلام ميوني جيدو من عليكو جيدو من ومولا عنده ونادي واندكو بمعنى هوريج نادو فيرتي جنن ايدو كو في دي مولا واندكو يتولى امر المؤمنين امو تندنا بلاو انغول انوني قول لي عليو بنغري كو تندين جماعه الاو انغول وهلا بين يا هنغال الجنه وهلا بين يا هنغال ييته ونانغينا بين يا هنغال الجنه انغال وتيفنا بين يا هنغال ييته انغال كون دو ونو اه شتاي غادي ان جابي اني مولا او وانا وند بما انا هوريجو لاندو اردو تودو حاكم شرعي كو جيدو هاري كو كلام وتاي دو ني يدي نلا دو ييدو علي صحابان كي بوي هاري يعني فودوري ايس ايس او يعني say hawri nelaɗo darni wa on jama ɗon fof o wi'i man kuntu mawlahu fadhali mawla kala mo woni giɗo mum aliyu ko giɗo makko yiɗemo allahumma wali man wala yiɗu kala kala yiɗɗo ali tawi noon heɓike e nder sahabanke ɓen añoɗo ali ɗi daradiati o formi konungu 15000 personnes yalti contre makko harayandi o heɓi yella mawlanaɗo mawla on ko fira o ko probléme e hoorema imma firenmo ko aliyu ko hoorejo woodi jattuɓe lon tan ala ardima o we wana ɓe jetta lontal ali hari na hoorejo ko giɗo awa woodi añuɓe mo noon ni jeyamaɓe tal hay zoubayro e aissa e woɓe noon e hafsa ɓen ɗon areɓe fof maɓɓe ɓe wawata jeeyede e gomɗinɓe ɓen ko goto ɓe ɗin ɗon fijiɗe ɗi wa nicma nasiru allahu o moƴƴi ballo waalamu ande annama ganimtum kala ko honi ɗon ko heɓu ɗon ɓeydano min cheyin goɗɗum o yi allah waɗali tongode ka o daalali waalamu annama ganimtum min alharbi si o dalno ɗum ɗo koko honaka hare kon tun ko ɗum tun itteteno humuso kono o dalal ɗum o daali kala ko honi ɗon min cheyin goɗɗum goɗɗum on ɗo karam ko ɓen maaki wonde hino naate ɗo eno ardori ka riwayaji ittaɗi ahlul bet alayhim salatu wassalam kono ko heɓi e hare e jawdi hoccandi hoccandi hara ko wano honno ubbere ko ireteno ɗo kange ɓawo ɗo kon wano yimɓe ashabul kahfi ono jantorano ɗen kon ɓeya sagataɓe ɗiɗo ka suratul kahfi to wa amma alghulamu fakana abawahu ahsantu amma aljidaru fakana lighulamain yatimaini fi lmadinati wakana tahtahu kanzun lahuma tahino sengole ma ndi ngalu hari ko noon irite ɓawo ɗo yo noon goɗɗo jasa yiita ɗum si hocci ɗum e yahowo mutaka ndiyam ƴawna daimu e kange e ko nandi ɗum andi no ƴawne ka nder ndiyan ton wono jinna annabi Musa annabi Sulaiman no marno jinnaji ƴawnanendo ɗum aywa e jawdi ndi on tigui faggitorima oɗo place ara fopp komin jeeyi mi faggike ɗo min e ɓeygoran nden hitande timmude tawi koko ɓeydi woyde ɗoytake koyemi feccundi pecce joyi feccere nden eɗen joyi mi jeeya ko hombo jeeyi ko allah ene laaɗo muɗum jeeyi humusu noon kañum wa awa zak ɗen pecce joyi ɗon simi itti wotere nden nayi heddi ɗen ɗe laaɓi ilal abad ɗen ɗon ɗe ittitantake hande kadi humus on kañum ko noon joni suppose on mi feccu pecce joyi tawi boutique on fof heeɓi 5 million mi ittay 1 million no ɗuuɗi koy kono noon bonata si ɗum noon on 1 million yaltiɗo mi heddo 4 million on 4 million ɗon o ittitantake hande kadi ɗon simi golliti kadi ha ko arata tawi ɓeydike 5 million goɗɗo go woni wonnoɗo 4 million wonɗo ga wonde wona 9 million nden ɓe itta humus on mi pottinaya 4 million on laɓɓenenoman heeɓi 5 million heɓiti ɗon ko on ɗon kadi feccete pecce joyyi ɓen ɗo feccere nden mi hettanayyi kadi watta hoore ɗi kono metta fi hay seeɗa kono wawɓe ɗum noon no fanɗi aywa joni noon ko konko wona ittede ɗon e jawle ko ɗum ɗon wona moɓodirede ka bangge fiɓuhu imamiya waɗe école ji waɗe hausa ji en école ji waɗe tawa oɗo hino faala hunjade qurana ono faala hunjade qurana ono faala hunjade qurana kono leɓɓi woni kawoni hunjinde qurana toon fof hande ko 30000 35000 ha yeeso o yiyata fayde du angal 20000 sana gotal fen ɗo mi hande ɗum kadi ɓe sansiɗe e balɗe namo ɓe tonata ɗum hande
jonnon so tawi hawri marɓe ɓe no ittude humusu mum on jonna hakim shar'i kadi on hendotoɗo ɗum garana ha na neɗɗanke matérialiste o hajaka e mbuɗa no sadi sistañe ɗo wallaɓe jokke ɗon complet ɗiɗi duuɓi jeɗɗi wonɗo hendade de milliard suudu kaɓe won ɗon ayi atawi ko tapi ko tawata to accunta kon tonko ko hum tawatata complet maɓɓe on kon ñamete maɓɓe on ko mana ko ñentinɓe sira imam Ali ibn Abi Talib on direct no jogui jawle no jogui budget ley ndi fof koko ñaaɗi ñamata kaka ñaaɗi walota fi hun kulol Allah rek saabu ndin jawdi wona koɓe alɗinora ko koɓe alɗinira peuple on on ɗon jonnete ɗum hara ko kulo Allah investi so wondi kadi hara kaka hani ƴetto wondi waɗa eko nafata julɓe ɓen ko darnirte l'école ji labtaneji juulirɗe duuɓe e ko nandi e ɗum kala ko tawata no ya nawrin islam o yesso saabu ko Allah enelaɗo jeeyi ɓen noon iɗo ɓe ala haaju e jawdi balɓe wooda Allah no wooda o ala haaju jawdi nelaɗo kañum woodaka ɓe wulike joni noon Allah kañum tawɗo woodaɗo o iwata on o wasetake on on ɗon o ala haaju e mum sa waɗa sa jonna e mum ndi koya waɗu ko tawata koko e fi makko kanko Allah ɗum a jonnimodi yare ɗin ɗon l'école ji waɗe fi ɓen ɗon talibaɓe ɓe naato ton ɓe janga ɗon ɓe ñama ɗon ɓe waalo ɗon ko ɗum noon ɓenoto yi ɓen kamɓe yoɓinta ɓe yoɓay goɗɗo sa ari jangugol ton ɓe yoɓete lewru be 100 $ sa juuli a yaltiyata e ka paɗe maɗa 100 $ ɓen fo aɗen fof holino ɗum sikki si naati ɗon hare mbuɗeɓe kono tawi finuɓe ɓen wono onon janguɓe l'école jino toon woɓɓe goo mi yewtuduno e goɗɗo wonɗo adde université oni ceerno anɗa hooli ɗum oni so tawi hawri ɗum ko goonga ko honno goɗɗo wakkilorta yewde madina ñalla rondade dolle maɗum ñalla buɓɓodirede toon acca ka tawata sa ari a heɓa 500 € 500 $ par jour so tawi hawri waɗgotomo juulɗo yaltuɗo wonta 100 € 100 $ ka paɗe moɗon konɗo waɗto madina on ara moɓon ɗon jawle hoto hay si tawi hara ñallal ngal hara ko 100 $ on tigui no wakkille accude madina to ara ɗon nahata juula wirdoɗa ha fana alansara hewa juula kada wirdoɗa ɗon maɗa anɗa ɗon ha futuro hewa juula si gueƴe salminama hendoɗa 100 $ ma on cippoɗa a hooti a heeɓi baraji a heeɓi mbuɗi no tawi ko fenade fenade laaɓude atiɓe arde waɗa kono hakkiri ɓen ɓe inñina kono haɗalete no naatede comme no makki sal woniri waɗiri ɗo ni e terun kon ngarmede ƴakke yeey ɗum nafata visé makko kanko ko jiyamñaaɗe ɗo hatti kono hande kon heewi to a heeton karan heewataka joɗɗa école on heewi to tawi windete ha woɓɓe ara inne a joni an accuhaka hitande arore après noon turquie en ɓe garoy waɗi juulirde koolooma ɓe fuɗɗinde darnude inna ɓeeɗo ko imami yankoɓenni ɓe hokki yite juulirde nde wallahi Allah on tuma suɗuma kippuɓe ɓe garini ono kon feetuɓe on haysiko keferun darnude juulirde ko on wona darnude ɗum wona goɗɗo ko hara ko keferunde darnude ko mo nafitorta ɗum kaka peyimo woni kere ko hefere ɓen iwatto ara nafitora ɗum ma ko turquie en jo iwatta to ara juula ɗo on no turquie arat ala ko waɗa ɗo awa nde ɓe andoy wona ɗum woni hersa nde darna ha nde gana ɓe waɗi losemanñi nder ton a jangga toon kadoo yalɗa toon kadoo ñama toon kado ni onon kadnon ara kon ɗum a woni on ɗon ɓe tawi ko ɗum solution o par ce que sina ɗum so tawi hawri joni hunjotoɗo ɓurana o koma yoɓa andi aray wonta hunjo ngo wonta fi patron ɓe ɓen jangowo koma yoɓa ɗum wonta fi andu patron ɓe ɓen temo ɓeeno hani jangude anda dina muɗum kam ɗum ko forcé hoore ɓen ko ɗum ɗon woni ko ɗum ɓe kipata ko par forcé so tawi ɓe arde ke dina kanko ma ɓe kipa ɗum ɗon ko ɗum zakka e humusu waɗana e ko nandi ɗum awa joni noon ko alul beyde ɗum ɗo kañum existe ha joni ka bangge madhabuji heddiɗi mono maliki e ko wona ɓen ɗon ɓe inni kamɓe ɗum ko fewdone laaɗo wonno hande kadi hukumu on gayru jarin o ala ilde ha joni ala dogude kono noon sen jokki ayan ɗo no woniri noon en ƴettima en tawi hukumu on ha joni ko heddiɗo ñaworren ha joni ko heddide mahi ndare allah daali kala ko honi ɗon e hunde fa anna lillahi humusahu ko allahu woni jeyɗo joɓol mum walirrasuli e nulaɗo on e homɓe ɗon hatti wali dil qurba e jomiraɓe ɓadodiral ɓen honɓe woni dil qurba so yeyka suratu shura ngol yettoto en honɓe woni dil qurba allah dalno toon qul la asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fi l qurba mi ɗaɓɓira on mi toraki on joddi komi yettini kon sina yiɗan gollan ɓadodiraɓe am ɓen dil qurba on toon ala ko o firo sana qurba rasulillahi rek ko ɗum hadiseji ɗen ari kala tafsiru mo daru ɗon ko ɗum tawe toon qurba rasulillahi ko um ahlu beytihi ko ɓeygure makko nen
وانا وانا ان ارتوى اجزل القربى حقه امادهم ولذي القربى واليتامى المساكين كآية حقوق العشرة وكجنغو دين تعبد الله ولا تشركوا به شيئا فبالوالدين ذي القربى ذي القربى ان دوتون ان ان كونينه غوتو امون بابا غوتو بي دونك في اني وانا يوتو دو حق يجي من ني بينما دو ذي القربى ان دو وانا ني غوتو مي بابا غوتو مي سينا دون هاري حكم غلاكا او والو سي تاي وني ذي القربى كونينه غوتو بي مون اونو ويندر ني بابا غوتو بي مون هاري كو هومبو يدا تا هومبو كو هومبو كاتا هومبو هاري اندتا مي اندا سي فامي تي ذي القربى ان دو كو ذي القربى رسول الله او جانتا دو كسوره الشورى ايه 23 be woni ko fanda do e ayo wal yatama al yatima ben ka ahlul bayt wal masakin miskin ben ka ahlul bayt wa ibn sabil sata ben ka ahlul bayt ko be woni ko jonnete en khumus don be do ko muwakkalina ko yetta be wada fi ko fewna windere ne wana wonde hebe mari projet goddo go ko dun non tumari jonno si Allah wadi be don o nomi be don ko ma o jonno be ko be gollitira ko be nyama ay wana be mbirato ko be nyama ta ko ma dun ara كدوا رسي الله سندري من أولاً لخمسه إن كنتم صلاتك آمنتم بالله سيدون قنيني الله أرأيت جنة وما أنزلنا إكمكم من جيبنا لعبدنا إجي آدم يوم الفرقان أدنا إتكم تنا نيند سندين درقل قونغ إفنا دي يوم التقل جمعان نيند هوري في الدجين دي دوني قم بمبين إهيفر بمبين كلا آخر والله ألا على كل شيء كله نقدير كوارد جوما دالي إذ أنتم عندي تي أونو هم يلتا نو قيسا مفو إنو تو في بدريو في بدريو عندي تي أونو بالعدوة الدنيا عندي ونو دون أي عند جلتون دين دون كا أي عند جلتون دين لي وهم تاي هفر أبن بالعدوة القصوى هبكا أي عند قرن دي وقت دين دين كا أي عند كبير توو دين والركب تاوي ستي والنغول أرنو دون يتو غول جاو دين دين asfala minkum yuno sengole mon ofo mana en done laado en sallallahu alaihi wa sallam e fara benno to sete wongol rewrde to feja ngandi be wandi be wopo deri alla dali walaw tawa'atum son halduno yo on fottido do be hewta do olerdo ono hewton do olerdo sete wongol feja to benno be dada de wotere lahtalaftum fil mi'ad ulutun rena ka fodore wodeno ati be goddo bayinon on halda alla kanyum o ebu كون ما يبني دون ولكن ليقضي الله كفي الله نياو امرا فياك كان ولا تك مفولا هو تو كان كو يبي دو ان فوت دو ان فاب ندو تو رينكوي في هوندو ليهلك من هلك عن بينه في يهلك هلك تو دو اي هوري بانغاندو يو اندي كو فنا دي وني ارنا يو هلك تو غو اندا كون دون هلكيم ويحيى من حي عن بينه وورو وون كاري وورا اي هوري بانغاندو يو اندا كو غومني كون كو هوري دالي ko dun do no wadi deba deba dido wadirta do deba fi yo goddo tawto ya faade ko burdo de ko fi hala ba posa ande en wadi deba on ayi i preve ji din wonde ko dimi jogi din buri labude si aluti ka wonda don ko e hore hida andi ko fenande lutuda madum mi i preve janni mi tay ko lowde si mi lutti do ko hore fenande madum aynube be muhayidina en tawbe ben don be tawta oda be tawta oda be ala parti ben do be anda ko honto be jogoto ko dun do wadi deba sina dun ala deba hare ala nafa ko dun do ko li halaka man halaka am bayina wa yahya man hayya am bayina ko dun do wa inna allaha an allah samiun ko nono wa kongoli mon alimu andudo kude mo iz yurikahumullahu tuma allah hollay no ma hefara ben fi manamika kado ngol ma galilan tay ko be seeda be ni wulure ne laade yako chapande jo o yota be ha min de mi ga ko do nan do aro ben ko chapande jo ani be asusai walau arakahum kathiran si hollano be ko be dudu be la fashiltum be wonduda be hulaino ko fu hawtindira lo wala kono nane la ne la do sifara hulor kulore kana shuja ashja shujaan tan ko be susu de susu be fu la fashiltum on hulaino ay la jabuntum anil qitali wala tanaza'tum fil amri on podo de reno fiyake wo be ne 313 perso daro yeso mil lunga kata acenno podo diro ولكن الله حسيكوني الله سلم او حسينينغول كولو ريدو اي اسو اي اسيو غولون اي بولندر غولون انه نكانكو الله عليمكو اندو بذات صدور غوندوجي برد واذ يريكموهم ثم الله هولاينو اومبه اذيل تاغيتوم ثم فوتودون في اعينكم كغيتمودون قليلان تايكو به سيدا بني ويقللكم افاندينا اونون كادي في اعينهم اي غيتماب فاهمي كي
julbe be yaa feraɓe ko i seeɗa ɓen yeyde ɗo ko capanɗe joo e feraɓe wiya ɓeeɗo e muñceɓe joni hen saabu ko noga e joo won ɗo e capanɗe joo wala ko aɗa noga e joo awa honno ngalade noon yaqdi llahu amran kana mafula ko fiyo ñawu fiyake laatiɗo ko huwotoɗo ɗo mo be suusay gere ɗe waɗa tinna tinna serte ɗon wa ila llahi ko faade dinguelal ñawre allah turjau l umura ruttirde fiyakuji ya ayyuha alladina kono ɓen amanu gomɗinɓe ida laqitum si on fotti fiya tan e fedde heferare hiɗon haɓidude e mabɓe fasbutu tabite ka hare wadkurullaha jante inde allah hay fewdo ka haɓoton ɗon o yafanaka jante inde allah moƴƴa kasiran ko ɗuuɗi laallakum fi onon tuflihuna yo on malu wa atiu llaha ɗofte allahu wa rasulahu e nulaɗo makko on wala tanazau wata on poɗodir fa tafchalu sakko wonon hulɓe reedu lo'uɓe wa tadhaba yaha rihukum doole moɗon ɗen wasbiru muñe e sattede hare nden imam ali ibn abi talib maki alharbu in bashartaha fala yakum minka alfachal wasbir ala ahwaliha la mauta illa bil ajal ɗum ɗo no chiar drapo mabɓe on ka harbu jamal ɗum ɗo indinaka drapo alharbu hare in bashartaha si ari a soccodiri e mayre fala yakum minka alfachal wata kulo reedu are made wata waɗu kadi pa fo pa wata jaɓu wasbir muñño ala ahwaliha e sattedeji mayre on kulereji ɗon a yey toon piiji hulɓiniɗi goɗɗo no taƴe ɗo kunta ɗiɗi o piitoto la mawta illa bil ajal mayde arata sana ala jangal hewti waɗa wuri sano on tigi no jogui o aqida ɗo a wawno hulata mayde nde ari wo si la jangal hewti haysi tawi hawri ko fof fottani fannilla jangal timmali nde arata awa ɗo kadi allah daali wasbiru muñe e sattede hare nden wasbir ala ahwaliha inna allaha no allama assabirina monde muñiɓe wala takunu wata on laato kalladina ono ɓen haraju yaltuɓe min diyarihim ka galleji mabɓe woni ɓuraysiyankoɓen bataran tawi hiɓe manto hiɓe inna men gayna fi mouhammadou hande abou diahal en no huɓɓi ɗuma hon cuura no haylo aboli makka allahu akbar himo manto wari'a annasi e ka yiinade yimɓe ɓen wayasudduna heɓe sakko an sabilillahi ga lawol dina allah ngol wallahu allah bima yamaluna kala ko ɓe woni huwude muhitum ko o howidorɗo gandal makko ene noon e ɓe hara ɓe arutum e cuucal mabɓe ka hare e doole mabɓe o wayno woduno to wonɗoɓe cuɗande allah daali wa id zayyana lahum alcheytanu amalahum jentotumade cheytane cuɗanenoɓe golleji mabɓe ɗin o wiya e sanamuji mon ɗin ɗi wallay on hiɗon mari doole muhammadou ala allahjo yiyotoɗo onon noon allahji mon ɗin hiɗo reeni on hiɗi wallitade on itte sadaga tuya hon wa qala o wi la ghaliba lakumul yawma folowo on ala hande ko on worɓe minannasi yimɓeɓe wa inni min kadi woren jaarul lakum komi wallowo on hattata ɗon on folataki kono ɗum e ɗummum hatta mi wonana on ballo falamma taraatil fiyatani ɓayranon feddeji ɗi ɗiɗi yi'ondiri julɓe ɓen hefere ɓen fotti nakasa o fappiti ala teba batte teppe makko kango seytani hi toi ɓuret ay farra cheytanu haariba o daraki goy honnu doginimo wa qala wi inni bari umminkum min komi dandiɗo e ko golloton kon inni ara ma la tarawno miɗa yiwde ko on rena malaikaɓe ɓen o yiiɓe o tawi ɗo nasama kala wonɗo mur annu inni min a khafu llah miɗo huula allah a hettay iɗa huula allah walla a hettay wallahu allah shadidu liqabi ko satturo lette id yaqulu lmunafiquna jantotuma nafiqiɓe wiyayno walladina fi qulubihim maradun ɗi ardi kanji ɗiɗi e jantinoke fi majjide o toon ɓen ɓe woni e mun lo'ere finde ɓe finde nden tiiɗa garra haulai dinuhum ɓe julɓe ɗo diina maɓɓe kan hodiɓe saabu ala ko ƴetti 313 personne yeehi dari yeeso 1000 personne e quelque ko ɗum ɗo ɓeɗo won nafiqi ɓe wonno wolde kon ɓe wonno wolde ɗo ɓaynaka hefer ɓen to ɓe heɓoto ka julɓen to ɓe woni wonno groupe yiltiɗo eyyi ko ɓen non woni ɓeɗo igtarra almuslimuna bidini wa haraju liqitalina wa hum qilla fi ladadi wassilahi aywa ɓe yalti koɓe fanɗuɓe nafiqi heɓota ko nder heferɓe ceerno kaka gomɗinɓe to kaka wiyaɓe gomɗinɓe to ko toon ɗum yaltata aywa wa man yatawakkal ala llahi allah daali kala hooliɗo yowori allah fa inna llahano allah azizum ko foolelamakko hakimu ñeñuɗo e kuugal mum walaw tara si tawno a yi'uno yo nelaɗo id yatawaffa alladina kafaru lmalaikatu tumande malaikanke ɓen hunnata ɓen heferɓe id tuma yatawaffa alladina hunnata ɓen kafaru heferɓe almalaikatu woni fayi ɗon
ملائكة بين تما دب تأينو كو إما بين يضربون هب صب وجوههم جيش ما بين أدبارهم بأب ما بين وذوقوا ببي أنا ماد عذاب الحريق لتي سنوه ذلك ليلة دو بما قدمت أيديكم كسبكم كأرضن لنجود أمم وأن الله وأن الله ليس أولا تاكي بظلام كأتونيو وللعبيد جياب كدا أبي آل فرعون به نوي ونو آد فرعون إيم بمود والذين من قبلهم أبين أجتي بي يدقل الله كفروا بين كد يدين بآيات الله سيد جي ودقل الله فأخذهم الله بذنوبهم الله ننجر ببكا توجي مأبرين إن الله نو الله قوي كؤتيل دول شديد العقاب ست دولت ذلك كوكو جانتارو بأن الله كسبت ود الله لم يكو ولا تاكي مانا لم يكن حرف نون مونتا ولا تاكي مغيرا كو سانسو نعمة نيمة أنعمها مؤنمين دون على قوم إيمب حتى يغيروا حاب سانسا ما بأنفسهم كون كوني كون كيجي ما به وأن الله وند الله سميع عليم كون نو وكو عندنا دو وند الله هولي ان دو او سان سان تا يمب نيما مو ادني به ها به سان زنا هوري ما به كو دون هولي هيدن ماري رول مولا نالو كان غوردا ميدن فوتي دان بوني ما دان مودي كا سابو الله كو كانكو دالي او سان ساتا ها به سان سان جوني سيتياسيون نو فيوندور نوني اني لاغي نبي اما انن ادونا اون فو o situation e wata yetu dalla da porte bagage fo moto sabu o dali o sanzata ha yimbe ben sanza ko tuma sanzu de wo o sanza na en wadda ko wuri dun dola bede go o way himu de mari nema mola na do fam de neminade on nema mo nemina den non si o ar sanzu de anden ko anen sanzi wadi si alla sanzi sabu o dali lam yakum ghayran ni'matan an amaha ala qawmi o sanzata nema mo nemina yimbe hatta yughayiru ma bi anfusihim ko sibe sanzi dofta gol mongol e yutir gol ba makngol tankade o sanza kada abi ali fir'aun be hino wono ada fir'aun yimbe mudu walladina min qablihim be ngaditi be kadzabu be fennina be ayatina be ayat rabbim sede ji wode gol jomi mabbe gol fa ahlaknahum min halkiri be bi dhunubihim sabu dhunubaji mabbe din wa aghraqna me yoli ala fir'aun fir'aun yimbe mu wa kullun kanu zalimina be do fo be latino ko be toni إن شر الدواب أنك بري بند أداب جدين عند الله عند الله الذين كأنكف بين كفروا يدوب فهم كان بلا يؤمنون بقوم نالي الذين بين آهات منهم بأهد دا يمودون ثم ينقضون رفتي بفرت أهدهم أهد مأبنين في كل مرة يكال لاول وهم توكان بلا يتقون بهولتها الله اتكر مكونين فإما تثقفنهم إما ننسي أتويب في الحرب كهاره on fottiti ka hare fasharrid bihim yagginir be man khalfahum arabe ba ma beppim be figal gal tawata kala fala do fottude ma andite fi gal don tum firta inna don hayse ya hale muhammadu ko jambaro la'allahum fi kam be yadhakkaruna be wajito wa imma takhafanna imma si ahulino yonelado min qawmin e yimbe be ahduda ahadi khiyanatan jamfagol aso ibe jamfoto fambiz ilayhim ferito e mabbe ahadi mabbe ni ala sawa'in e do fotondira si en asoi wonde no ton fala be jamfaade wata accu de ha be jamfo wi a yotore be jamfa be nete a jamfike anno wana a jamfo todo hara wi wuke sang awa ahadi ko haldon den ko mi firti firte parce que on fala ma jamfaade andi si firti ke mo be andi ka wana yi indirte e kene pettan harana eni wura wana bu be dere inna allaha an alla la yuhibbul kha'inin olettai jam foto ben ko dum woni yidaabe so yidaano goddo kon dum watam ko lettugol mo wala yahsabanna alladhina kafaru watasikku ben non heferaabe sababu aditinobe e badri be waraka be dogi innahum kambe wonde be laike innahum kambe la'ihizuna be lawata ko lette alla dem be nangata wa a'iddu lahum hiblorane ko ono yo julbe mastata'tum kala ko wawdo min quwwatin e dole dole den do o tongali dole gandal dole famu dole jawdi dole armu dole kala dole alla dali heblorane dum do ko filu amrin ko yamirore ne bi ko nda yamira ha hande ne tabiti mir ribatil khayli pur pucci dogaydi habbetedi pucci tidudi heblorane be dum dabbo buimaron turhibuna bihi ko hido gulbinira dum adu wallahi aybe alla ben wa adu wakum e aybe mon ko dum do o aya iran e turki golitir
ko o be jangi be gollitiri be wi si tawi hawri Amerik jogi ke bombere nde tel men jogoto wa mayre ma ɓuri mayre, si ɓe honki men honkay, ko ɓandu ɓe jogi ko ɓandu men jogi ko ɗum won ton, ko ɗum waɗi ha joni si ɓe acci ɓe sana ɗum ɓe ɗo gasa ɓe ukkay no yiite maɓɓe seeɗa. So tawi hawri miɗa andi tañƴini si mi nangi on en guerde si liɓi walla si mi liɓa on karango mi suusita nangude on, ko si miɗo felliti mi liɓa on si mi cato. Joni noon heefaraɓe en kamɓe tigi hoore maɓɓe owaya kere on si a yiyata ɓe janngade o, ɓe janngimo ɓe janngimo ɓe faamimo ɓe waɗi ɗum ɓe ɗaɓɓi bombe nucléaire e ko wona ɓe mari tori ko non honɗum ɓe watta ɗi armuji fof dongal e wakkande. Kono neɗɗanke on he neɗɗanke no hulɓini cera ala fusko ɗaɓɓi ɗin ɗon sana fi neɗɗanke musidɗo mum ɗimmo mo ka ɓayna kulle ɗi marana na kulle hani no hara ɗen hara ɗin armuji ɗon fof ko ɗin ɗon ɗaɓɓira kon jawle ko ɗin ɗon moƴƴinira e ko ɗin ɗon soodira mara hara ɗum ɗum finance no e fi ko ñaamen e fi ko wuren ara no miskino ala kono ɗum ɗon fof no naada ɗon no stoka ustoka mara ñande ñande fettata wara yimɓe woni goɗɗo annda hay kamɓe ɓe annda ɗum no gas wa aharina woɓɓe gono toon min duunihim ɓe wana onon ɓe hewta ɓe astahfirullah min duunihim ɓe hewta yahudi e nasara naafiqeɓe ayi almunafiquna wondaɓe ka madina ton ɓen ɓuri hulɓenade la ta'lamunahum onon on anndaɓe kono noon allahu ya'lamuhum allah kam no anndi ɓe gandal noon allah e tele maɓɓe yoni woma tunfiqu kala ko dépense ɗon min cheyi goɗɗum fi sabilillahi lawol dina allah yuwaffa ilaykum hunnante on hettay wa antum hara onon la tuzlamuna on toñirtake oytanede wa in janahu lissalmi si ɓe oñike ɓe ari fi sulhu fi yo on weldidu naɓi ɗon facina hala ha an kadi oñano sulhu on weldigal ngal daɓi ɗon accon ɗon hare nen wa tawakkal ala llahi holora allah innahu no kanko allah huwa samiu kanko nanowo al alimu annduɗo wa in yuridu si ɓe faandike an yahdauka nde ɓe janfotoma ka sulhu fa inna hasbaka llahu allahu o yonete kanko e gomɗinɓe wonduɓe ma walladi kanko allah woni on ayyadaka sembinirɗoma binasrihi ballal makko ngal wabil muminina e gomɗinɓe ɓen wa allafa o wowidiri bayna qulubihim hakkunde ɓerɗe maɓɓe ɗe woni ansari yankoɓen e muhajirina en e qabilaji ɗiɗi inteɗi aws e khasraj ɗin tawnoɗi duuɓi guluji hiɓe haɓa wa kanu ala adawatin wa tharin wa munazaat ka jahiliyankagal walla dali law si tawno an fagta a dépensuno ma fi l ardi jamian konkoni ka leydi fof ma allafta bayna qulubihim a wawatano wowidirde hakkunde ɓerɗe maɓɓe ɗen walakinna allaha siko woni allah allafa baynahum kanko woni wowidirɗo hakkunde maɓɓe innahu no kanko allah azizun hakimum ko o fololo e laamu makko ko o ñeñuɗo e kuugal makko ya ayyuhannabiyu ko an yo yeetaɗo goonga hasbuka llahu allahu o yonima wa man ittabaaka min al muminina ɓen jokkuɓema e gomɗinɓe ya ayyuhannabiyu ko an yo yeetaɗo goonga harridi l muminina suusin gomɗinɓe ɓen ala l qitali yoɓe waawu hara yoɓe wakkilo iyakum minkum si tawi woni laatike e mon onon gomɗin men ishruna noogayo sabiruna muñiɓe yahlibu hara yoɓe eto ɓe wawa folude mi atañi temeɗɗe ɗiɗo ɗeɗon noon tiiɗa tiiɗaɗen na sappo e goto haara ka wa iyakum minkum awa si tawi laatike e mon kadi mi atum temedere yahlibu yoɓe eto ɓe wawa folude alpha wulure fayin ko sappo e goto yayano jalde kon andi koni jalde kon ena abou rayra wawi jogade kaafa ɗon tawi ɗo no tiiɗi goy ɗo wari ko jambaroɓɓen ɗum imam ali bne abi talib en woga maɓe ko ɓen ɗon suusi darade ɗo seydna bilal en piireɓe boote kamuy fop hulali piiro aywa min alladina ɓen kafaru yedduɓe biyannoom saabu tawde kamɓe qawmum ko yimɓe la yafkahu no ɓe faamata kono tawi ɗum ɗo no tiiɗi ñaworne tawi hukumu no tiiɗi tedde maɓɓe allah daali al ana joni haffafa llahu ankum allah foye guintanani o gaya hukumu ɗo to wa alima o andi anna fikum dafa hiɗon no toon loɓuɓe e moɗon fa iyakum minkum mi'atun joni so tawi heɓike e moɗon temedere sabiratum muñiɓe yahlibu yoɓe eto ɓe fola mi atani temeɗɗiɗo goto e ɗiɗo ɗum na ko satti noon siko gorko dari wa iyakum minkum alfun so tawi heɓike e moɗon wulure gomɗinɓe muñiɓe yahlibu yoɓe eto ɓe fola alfayni guluji ɗiɗi goto e ɗiɗo fayin bi idnillahi e ɗuga e allah wallahu allah ma assabirina imo wondi e muñiɓe ma kana li nabiyin hanana annabajo wo annabajo
أن يكون له نلاتا تومو أسرى دهاب أن باجو أن باجو لوكو آية أرقيو تقول يمبي بي وفوندي نلاتو ينطاتو يمبي نانغابي جوغو فيتو نفعلا غوتو أو وي كستي أويالتي دي أم أويال بي دابتي مو أويالتي هارة بي حبيدي مو جابالي أو نانغامو أو جوغيتو أونتي وانا دهادو حتى يثخن في الأرض ها بوضع جهادي بولنا كليدي بوضع جهادي تيرون دي تريدون أنهم وندو بأمكو غوهي دون فالا أرد الدنيا بغازي أدنى أنهم كو ينطوني بيوم بجاتون كو بجوغي دون سيكا كو دون الدين لادو والله ألا نو يريد الآخرة كو فالا نعم كو الآخرة والله ألا عزيز كو فولا لما كو حكيم ينيني دي كو غلم لولا كتاب من الله سبق سيوانانو يمرور ما deftere iwrunde ka Allah ajitinode lamassakum memayno on fima akhaftum kon ko nangudon e sottigu madum ko nangudon e konu hoyru azabul lati azimu musu mawnude fakulu nyame mimma ghanimtum kon ko honidon halalan ko labandum on tayyiban ko dagidum ma halalan ko dagidum tayyiban labudum wattaqullahu la illa inna allaha no Allah ghafurun ko suddo wa ayyibaji modon rahimu yurmetedo ya ayyuhan nabiyyu ko ayyo yetado gonga قل ما كان لمن في أيديكم من الأسرى بيوم بأسوك جمودون الدهاب ندو بيوتو داب إن ستوي يعلم الله الله أنهم بتك في قلوبكم نكبر دمودون خيرا مؤجر يؤتكم فلتي وكي أن خيرا مما أخذ منكم كبري مؤجد أكون كجتا مودون في يوم حتو هور مودون ويغفر لكم ويغفر لكم والله الله غفور قصد وإيباج مودون رحيم يرمتدون wa in yuridu khiyanataka sibe falama jamfagolma fakad khanu allah min qablu be bira jamfagol allah kadi ko adi hande jamfido allah acene lado e ay du woni be yeddino fa amkana minhum kono e hore ko be yeddi allah kon allah newi nanni be a non fa amkana minhum newi namma e mabbe makkanaka allah minhum nasraka alayhim o newi namma folu dabe wallahu allah alimun ko gando hakimun nyenyo innal ladina ben amanu gomnimbe wa hajaru be feri wa jahadu be tinni be watti e fergu ngun e gomde nangal be tinnore be amwalihim jawle ko be mari wa anfusihim e wonkiji mabbe be banni dun don di hirsa fi yadina kan daro fi sabilillah fi lawdi nalangol daro woni go walladina ben awaw surnu be muhajirina e lansari yankobe wa nasaru be walli ulaika be do ba'dhum yaga e mabbe awliya u ba'dhum kondi be ko weldi be yoga walladina be yakati amanu gomdimbe walam yuhajiru kono non be ferali malakum alana ummi walayatihim erenu golbe min shay ngai hundede ben non wadda ke on kareno be sobbe onon e tudal mabbe taw yam madina dawe do madina wo on aynay mo wa goddo wata mo memuna kono sondi jodi hakone mak hefera be makka haray ummara do kono wa inistansarukum fid din sibe dabiri on ballal e bangi dina kan be wi'i on wonde wallebe kibi haton jini hunde kare fa alaykum an-nasr haray waddi ke on kawallombe ballangal illa siwana de dabbirbe on ballal ben harabe dabbir on yo wallube ala qaumin yas yas wow sa nayende sa yas alhamdulillah sa yas ni jeggulu den dañi arrest rek wa degna ha mané ñu ngi jéggul dé dañuy arrêter ah wa wa amul problème d'accord hanto wone ay fa alaykum an-nasr illa siwana harabe dabbir on ballal ala qaumi yo yahu habo yimbe bembe tata be habo ton bainakum wa bainahum mithaq harano hakkunde mon e bembe habo to don adi fami ke ka aywa don haray on ne onana haray falatu aynuhum alayhim li'annahu يوجد ميثاق بينكم بعدم القتال هرينو مري تون احدي دي حالدو واتا اون حبيدو اي بيم بيبي حبيدو يتا دون كامبي والله الله بما تعملون كلكو هو دون بصير كو اورينو دو اون اندي او يوتي دو غومنيمبي اي هاجيرينا دوغا اي تينيبي او غاينيتوري اون بن دون كوبي ييبي كوبي واليندرايبي يلتي ادي غومنيمبي بي فيرالي بن دون كادي او ادي نياوري يوبي والي ساي هوري بي دابي بالال dun kadi ko e do sarti aywa himo arre kadi wabbe walladina ben kafaru yeddube non ba'dhum awliya'u ba'd ben non kadi yo gay mabbe
kon yati gibe yoga illa tafa'aluhu si on wadali kom yamiri on ko renon gomdim beben takun fitnatun fil ardi wana fitna kaleedi wa fasadun kabirun e bononda dududo o do takun fitnatun godo no ari riwaya nyalado kabe maki man tardawna bi khuluqihi wa dinihi fazawwijuhu wa illa takun fitnatun fil ardi fasadun kabirun si jital de hadison ko don ardi kala mo yidon tay on weltori dina makko on weltori jikku makko are jombinemo wato on innu ko matun andon ko honto yuri makko honto jeya so wadari dum wonay fasadu sabu tay hawri goddo ari ni no fa inni on fala ummu hawa inni no yidimo on inni on bayo ganda ka yuron jombinta no ka sabe dotte bada ko boni ala non ko on wari donc l'islam kanyun dara dambe kanyun ko dari ko l'islam on dum ko no gomdi ni himo jikku ngono nyibe mo tabe tel islam wadi woni multazim mo woni applicant yettu o kam lan tatefu aywa walladhina bayanun amanu gomdin be kadi wa hajaru be feri wa jahadu be tinni fi sabilillahi ala wadina allango muhajirina walladhina ben awaw sornu be nelado wa nasaru be wallimo ulaika humul mu'minuna haqqan ko be woni gomdi be ben tigi do hide mari do dartande wonde gomdin be feri ben be tinni ila wadina allangol go e tawbe sorni ben gomdin be don ma sorni nelado e wondi be mum ben kanyun kadi ko be do woni gomdin be haddan eske non o do aya wi ay en dennanangal ferunobe dennanangal wernudo eske o wi en dennanangal o wi ay en dennanangal donc fino yen andu ko hombe ben ko yiltagol janga histoire mabbe biografi mabbe so tay hawri en jangi e yiton tawbe no seli lawongol sarti gina wada ka sura muhammadur rasulullah taw ladina amanu ma ashadda al kufar en hewtaade din sarti gi don di tawde tawdo yinno tabita makko wara tawaka e beedo non ko go didi on wonde allah holli do ben sornube nelado ko be gomdim be tigi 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 joni non ansari an ko ben sorni nelado be duwi mo ka kono eske si bappa nelado e sorma be sornano ansari an ko yeno ko sorna me yatanu mo be sorna sabu tawde hari beto haldi warugol nelado yi haabe inni yo abu yo abu talib jannube mo be waramo be lonte nana mo suka goddo go o yo wattadu be wada sanction ko inte hisar kon embargo mo 3 ans timmodo abu talib jabi fi yo nelado do 3 ans goddo sodantabe be sodanta goddo goddo tuggatabe tuggata goddo goddo jembantabe jembanta goddo e fi be wonta ngar makakati ko be yalto ton e embargo wa on musude wadi be haɓe yoɓe aka sahara beru ko ɓe naɓorito wo ko ɗum ɓe ñamata ɓe alaka ɓe sooda duuɓi tati yimɓe mahiri waɗuma wa mango de no futta kono ɓay nelaɗo ko tami kon ko gonga ɓe addi ɓe maaki ɓe accitata ha ila akhiri nafasillaw ɓe ha fofaga sakkitorɗo mo yalta ɓe accitata ko ɗon ɓeɓe woni bappa maɓɓe ƴetti Ali ibn Abi Talib e seydna Jaafar gardini yesso nelaɗo ɓe ni koɓe arɓe daroɗo si woni ha ñallal ngal fof ka nelaɗo woni ɗon ɓe daroɓe ayna ɗon si woni ha niɓɓi fof andi ko ɗon nelaɗo hiiri ko ɗon ɓe walata ɓe egga ɗon ɓe seeno nokkugo andi ɗon falaɗo andi kudeta aray oratay saabu ko ɗo andu no nelaɗo woni aray ɗon honka ɗon tawa nelaɗo sottino ko ɗon ɓe aynini ɗon gueɗele mabɓe ɓen ɓe dari ɗon ɓe ayni ɓe wakkili ha ɓe feƴƴini ɗon kamɓe ko ɗon ɓe feƴƴini ko ɗon ɓe feƴƴini ko ndeñitane ɓe feƴƴi nelaɗo wulli gomɗi ɗe ɓe wullade siga mum koye nden hitande kadi yumma Khadija feƴƴini nelaɗo ƴetti dolokke maɓɓe on kasangiɓe juuliɓe du'aniɓe surroyiɓe kadi nelaɓe ko ɗum du'anorto du'anorto kefero ko ɗum surranta kefero ko ɗum ɓe wullanta kefero donc si ɓe wulli o ɓe du'ani kemo ɓe surroyimo ko pendata ko ɓay ko gomɗinɗo sina ɗum hefere buyno mayde nelaɗo tawa ɓe ha jaka e mum jokka haaji maɓɓe awa ko saabu ɓeɗo sorni nelaɗo waɗi si ɓeetoyi ko ɗum noon waɗi so tawi oɗo ayno firo inne walladina awo nasaruga ko mumɗum haqqan ara Abu Talib naati bappa maɓɓe naati saabu ko ɓen ɗon ɗuyi nelaɗo ko ɓen ɗuyi nelaɗo so ɓeetoyi ko ɗuwa si ɓeɗo ɗuwa no danki ayni tambiti goɗɗo goyiyatano yahudi hankoɓe warano adiɓe hewtude toon
أدي به وتردون أنا أرى بفنا إنه هو ونلا دما كان بابا أبو طالب بسلم وبي لا إله إلا الله كوتك بما يتا بما كان نده وبي واتا وولد وبي بغير نلا غير ها بجبال و امول باند نو فاب فاب مايرو ها هدي تبد وتبد نلا دو مولاي الله يجنتني بدون نو wonyande darangal wo ko do yitange nato reta sunna be wo sabu batte ta penela tunda jene laade de mala batte so ke jene laade de yite me mata wo ko do yide mi anda yimbe gonta ta kille musika jifaji si mi jite son sitay hauri kam angana laado mi yemi sumata aw ko honno mon laado yaltire mun sumi reta kan lantaka si bandana laado mi yemi nena ma si bobu no mema nene mu lande ta jonno ngala yeta no ho o kaka yita kan ko honno be gomni mirta on hadisa don da kam be na bay tunne laado bandu na memi Abu Talib o sumoyta go didi on eske no sella ka goddo ka si sari amen ka sari andalaado ka ha helifado mema awra helifado harawana ade ngebe mum sellata sari ane wona hay loto wo fure maydo ko be wi ko on tigi taaru jungo ngon linsere tekkunde arande si linsere taarama do ha hay bande son taari ngodo meme on ande ta ko no meme do son tigi lota fure on fi wata bukare ko taw katum insan katum go suudo wana kadi yo yi wana yo nyortu fure on de mo lota ko sarbeete suudde mo dun do non ko mayda non ene la do non ko no meme ri bandu be dum fu kanyo ko helli faado ne la do ko helli faado be kanyo hin ko bap mabbe kadi wala bap ma be gade ko angal hakki ni angal yita gol mo angal jango logic on tigi tigi tawfik ala tawfik kat ala tawfik kadi ne laado be man to rayno be mo ala hay hay soro be man to rayno be ka hare hare han das ka harbulo ka hunaini isko honto be maki anan nabiyyu la kadhib انا ابن عبد المطلب طيب صفه هيفا استغفر الله هيبه هيبه مانتا هوره مابي ماكو مي وني ان باجي اون كو الدا افناند كو مي وني بي عبد المطلب اون نلا مانتو دامبي داكو كيفير بو غاري نوين كو مانتو ري سي بي مانتو دي دامبي داكو لي ماكو كو بارسي كي كو باينا او كيفير كو باي كو او يون باكا دامبي تي اي وولي ني وونتي كي ها مو فايدا جوني سي كاي هاوري وانا ندانكي دتوم كو تيكون danni joni danni inad ko te kon sandel dingol hare waway gomnde mawbe ne laade be wana be heferaabe wonno wodi deftere intende imanu abi talib deftere buina walli fa fi mi hawrande re sono sono deftere hesere na walli fa fi imanu abi talib ma abdul muttalib ko mi andi tunno mi tampina e horange fi mu modja sabu be welammi kono ko hano ko kadi ko woni tun kala tawdo no jabi be do ko ben heferaabe ma ko be nafiki mu hudude be yo o jabu o newna gomdin do ben do be yo hudu kadi wuridu do be nala to ina benga ko nafiki ko heferaabe wonno bay ko nundudo sina dum wata mi ardo nyende nyende mi yenna babe mo min na benga min na yenna o ko gidomo nyende o nyende mi arda yenna mo o ko gida min na so yenni mo tun en haba ara ya tidina asata tay hauri ko ma mi rena sentiment mo mashaair ji mon on ko de rena sentiment mo haray watami yennu be mombe on ko to yennu mo ano wata saban ke tuse wata sus tuse kadi mo be na laabe ngawa sina dum ande min ka pitem sam lo gomni ni ben don lo gomni ni ko be yimbe aljanna aron inno lan ko be yimbe yete yeso am sikko dum haray min ala lan barmin mi fiwata da goddo min na kankadi min na kaali ko neddo yite sede mo en no ko ma yata wonde sanu marno asamano fu elendi fu kange ko sottora lette alla de ngadi o may ko mbol landu to dum ko kefero minna ko kefero on ka dum no bela o bela ta nga min kan bela ta la de ye ko imma wolo mi wola ma de yo mi de ya ko gota de lido de sina dum ara gasata yalla o beden fa ba ulaika mu'minun haqqan allahumma ghufratu min udna bi yatan de rizqun arsika karimul labad wal ladina bin amanu gumni be min ba'du ba wo be do kadi wa hajaru bi firi wa jahadu bi tinni ma'akum wandudu e mon fa ulaika minkum ben don ko jeyabe e modon ay
gomdin be bawo be sahabanke be do feddi ta Allah jetti ben do watti de sahabanke be kon goddo daranto tappa balaji inna goddo ko golle yoto ta ko sahabanke jo unna akune Allah qur'ana jabadum en jango ka suratul tauba do insha Allah ka Allah jetti di arebe ga walladina tawam bi sanin o jetti di ben non hawto de sahabanke be ni fo radiyallahu anhu o jonni be koyte ko medaay goto ko ari bawo gay ko arno nebi dum wana argol bawo to ni sarti ko gollugol ko moddi kon be fo Allah hawtino dari radiyallahu anhu waradu anhu lahum jannatu tajri tahta al-anhar do kadi Allah dari wajahadu ma kum faulaika minkum wa ulul arhami jomirabe en dambe ba'dhum yaga e mabbe awlabi ba'dhin buri handuda yaga karoni dirgol o do aya monti ka aya wi wono do to ka aya ka suratul ahzab no ton arno to wonde tay hawri woni goddo ko ko maccu do maada wonno arindini mo wonta biddo maada o ronete yon non aya o do ari itti joni ko biddo maada reedo on ko on do ronata ma mo biddini da on do ronata ma fi kitabillahi ka daftari Allah inna Allah Allah bi kulli shay'in kala huwa alimun ko ogando ko don aywa sadaqallahu al-aliyyul azim.